Allah laamiiɗo dow e les fof. Ñiɓɗo leɗɗe feŋi kaaƴe ɗe fof. Allah fewniima annabiijo. Mo Allah fewni kay ooñotaako. Annabiijo ma nanndotaako. En calminii denndaangal ko hiirata e Daarul Hijrati. Eɗen ngardina salminaandu ndu e gardiiɗo wuro ngo, hono Sharif Mouhammad Saïd, e denndaangal ɓesngu Shariful Hassan, ɓesngu heen to ƴiiƴam e ɓesngu heen to almudaagal e ɓesngu heen to koddigal, fofof salminaama, juuraama, ñaaganaama Allah moƴƴere. Allah addi en kadi, tawni en e nguuɗoo ñalngu hannde, e ooɗoo jamma hannde, jamma mo ngannduɗaa ko mawɗo jibineede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, jamma mo ngannduɗaa yimɓe e jinneeji fof hannde ina poti weltaare, jamma mo ngannduɗaa ko heen ɓurɗo tagoore nde fof jibinaa, jamma mo ngannduɗaa denndaangal barkeeji aduna o ko heen suppitaa. En calminii kala ngooɗoo renndo ɗo waawi waɗeede e juuɗe Baaba Aadama. Eɗen mbiya yimɓe ɓe kadi, ooɗoo jamma hannde, kala baawɗo hinkinɗinaade, waasa ɗaanaade ngam fadde waktu mo ngannduɗaa ko oon waktu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jibinaa, ina moƴƴi nde kala neɗɗo waawata tommbaade oon waktu. Ko ɗum addi noon rewɓe e worɓe, sukaaɓe e mawɓe fof ina padaa e rentu ooɗoo jamma. Rewɓe ɓe ina njogii nokku mumen, ko bisimilla mumen. Worɓe ɓe kadi nokku mumen na ɗo, ko bisimilla mumen. Sukaaɓe ɓe ina ñaagaa deeƴre e jaɓde jimɗi jimeteeɗi ɗi e rokkude needi. Mawɓe ɓe ina ñaagaa baawɗo tawtude yimooɓe ɓe ko bisimilla. Mo waawaani, Salaatul Faatiha muuɗum na fadaa. Kala heen kadi ɓe ngannduɗaa heɓataa waawde arde, ko ngannduɗaa ko jogiiɓe ngantu, yo Allah ittu ngantuuji mumen, ko woni heen faawaaɓe, ko woni heen e goɗɗum e goɗɗum. Gonɗo heen e galle mum kadi ina waawi waɗtude hakkille mum to jamaa ga, waawa nande ko haaltee, waawa heɗaade ko yimetee. Njimri yimeteendi ndi, kala paamoowo ko firata, ko madhuuji Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam woni ko waɗtee. Ko njimri ndi, ko yimetee heen ko nguurndam Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gila e jibineede makko haa e mawnugol mo, enteede makko, haa e fergo makko, haa e sippiro makko e heefereeɓe, haa e barke ɗe o addani aduna o. Ko ɗum woni heen. Ɗum addi kala baawɗo hettaade ina moƴƴi, nanoowo heen gasii, mo nanaani heen kadi weltaare, ko weltii heen ko tan ko baraaji. Eɗen njetta hoɓɓe ɓe ngannduɗaa ngarii tawtude en heen, gila e Daka TV Madina Gunaas. En mbeltaniima ɓe, en njettii ɓe. Eɗen nganndi hitaande fof eɓe tawtora eɓe tawtoree ɗo, ɓe mballondira e meɗen kadi jamma o haa Allah weeta. Eɗen njetta kadi Yamannaaɓe, e ceerno mo ngannduɗaa ko Ceerno Ahmad Tijaani, toppitiiɗo denndaangal Yamannaaɓe. Eɗen mbiya kadi eɗen ndenta jamma o e Yamannaaɓe fof. Kanko ne hitaande fof, alhamdulillahi, gila fuɗɗi, omo ara o tawta en heen. O ara, o arda, o addora, kadi o wonda e meɗen haa weeta. Ɗum kadi eɗen njetta mo, eɗen mbiya kadi yo Allah lomtin kala ko waɗtee heen. E hono joom bitikaaji ɓe ngannduɗaa ina mballito en kadi e ndiyameeje, njarameeje, e ko nanndi heen, ɓeen kadi en njettii ɓe no feewi, no feewi. E ko ma mbaɗten hakkille Daarul Hijrati. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, eɗen keɓi hoɓɓe no moƴƴi, hoɓɓe tedduɓe, ƴuwɓe Gine nan ɗo, haa e kadi Ceerno Boubacar mo ngannduɗaa oɗon nganndi no heewi kadi e toppitaade hiirde nde, on ne no iwi haa Welingara. Mawɗo yimooɓe kadi nan ɗo, alhamdulillahi Rabbil Alamina, hono Sharif Ban Amar. Na ɗo yettiima jooni, ardaniima en jonnde nde to bannge jimɗi ɗi. Eɗen mbiya kadi denndaangal almuudo jimoowo, almuudo janngoowo Qur'aana fof ina noddaa yo ɓatto bannge, mbaawen fuɗɗaade hiirde nde. En njenngii fuɗɗaade seeɗa, kono ɗum ɗoon fof eɗen ñaagoo heen yaafuya. Ko alhaali addiri noon. So Allah jaɓii, oo ɗoo jamma kadi ko heɓaa heen fof famɗataa. Hay mo heɓaani arde ga, so waawi waɗde Salaatul Faatihaaji muɗum to won toon e galle he, ɗum kadi ko huunde moƴƴere. Eɗen njetta Allah, eɗen ndennda weltaare nde ca'e kurluɗe en ɗe, gila Fakiña en haa e Sinthiang Aliou en, Afia en, Sinthiang Nangeli en, haa e Sinthiang Nduru en, Faas, Amaana, e denndaangal Daaru Gada, ɗum ɗoon fof, machallah, nootitiima e jamma he. Eɗen mbiya ɓe kadi ko bisimilla maɓɓe, eɗen ndennda e maɓɓe weltaare nde. أو بذي غلظة أو محاور، اختاره من معشر سادة على العشائر، ذو سدد ومفاخر لبيته مجاور، به المسيح بشر في كل ربع عامر، وقال من أم القرى مبعثه في الآخر. الجود من يمينه كمثل بحر زاخر، من لم يدن بدينه أف له من خاسر. قد أكرم الله الورى بذا الصفي الطاهر، والكون قد تنور بطيب العناصر. يعفو به إلهنا على ذوي الكبائر، بحبله اعتصامنا وهو خير. قل للذي يبغي النجاة من العقاب الزاجر، عليه أكثر صلاة ولا تخف من ضير، فهي شفاء للصدور وروض كل ذاكر، وهي تيسر الأمور من كل صعب نادر، بها تقال العثرات لدى الملك القادر، بها تنال الدرجات من النعيم الزاهر، فحب هذا المجتبى ربح لكل تاجر، من يسرت له صبا لقهر كل كافر. وجاءه الروح الأمين بالوحي والنذائر، وهو له كافي معين في قطع كل دابر، ومن له كل الوجود ممتثل الأوامر، قد كرمت له الجدود من كابر عن كابر، من كل صلب طيب ومستقر طاهر، وحسب مهذب على أولى. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. O wi, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. أيها السادة والسيدات، أسلم عليكم تحية الإسلام، وتحية، وأسلم عليكم وأزوركم، والحمد لله رب العالمين. أشكر الذين قرأوا لنا هذه القصيدة الميمية البردية البصيرية. على كل حال، ولله الحمد، أشكركم وأتمنى لكم إن شاء الله لقاء آخر في العام المقبل مع الخير واليمن والبركات. إن كل من شارك في هذه الليلة هنا أشكره على كل حال. قبل كل شيء، الحمد لله رب العالمين. هذه الليلة نواجه أمرا عظيما وحدثا جسيما، ويواجهنا حدث جسيم وأمر عظيم. ولكل من يعرف الفعل والفاعل يعرف مفهوم هذه الجملة التي ذكرتها آنفا، ألا وهي بروز هذا النور وهذا الرشد وهذا الهدي وهذا الهدى وهذا الأمن وهذا الأمان وهذا السلم وهذا السلام، وهو نبينا ورسولنا صلى الله عليه وسلم. إنها ليلة وليست كالليالي، إنها ليلة وليست كالليالي، إنها ليلة وليست كالليالي، هي تنفرد بمقامها وبأنوارها وبأسرارها. ولهذا نريد أن نحيي هذه الأوقات. نعم، وإن قلنا ليلة الاثنين صح، لكن الشهر هذا لا يتحرك ولا يتزعزع. ولأجل هذا نتقدم بكل خضوع وخشوع، ونتضرع إلى الله سبحانه وتعالى، سائلين منه أن يتمم لنا هذه الأعمال الجليلة القيمة التي نقيمها هنا وتقيمنا هي هنا، هي نفسها. عندما نقول أنها مفعولة من ناحية، فإننا نقول أننا مفعولون من ناحية أخرى. إذ الحمد لله فقد سبق إلينا أن قلنا في الأيام المنصرمة أن هذه الليلة ليلة مباركة، ذكرت في القرآن وذكرت في عدة مواقع وفي عدة مواطن. ولهذا يمكن لنا أن نقول أن هذه الليلة ما جئنا لذكر التاريخ ولا لذكر الملاحم ولا لذكر الحروب ولا لذكر كل شيء، بل نترك ما لا ينفع، نذهب إلى ما ينفع، بل نأخذ ما ينفع لنترك ما لا ينفع. إذ هدفنا في هذه الليلة هو التبشير لهذه الأنوار التي هي نحن، وحتى نحن بأنفسنا إذا وجدنا مولودا أو مولودة فإننا نفرح بهذا الضيف أو بهذه الضيفة. ولكن ما هو وجهة نظركم وأحرى بالنبي صلى الله عليه وسلم؟ لأجل هذا الحمد لله نستقبل هذه الليلة بفرح كبير، بسرور، بغبطة، ولله الحمد مسرورون باستقبالها مرة أخرى في هذا المسجد الكبير، في هذا المكان النزيه. تزينت المنابر وتزينت الشوارع، يعني مثلا الأغصان تتمايل فرحا وطربا وجزلا لاستقبال هذه الليلة المباركة، وكذلك حتى الطيور تفرح لمجيء سيد البشر، ألا وهو صلى الله عليه وسلم. إذن لأجل هذا جاءت الليلة هذه لتحرك أناسا آخرين. يعني عندما كنا نبتدئ هذه الحفلة رأينا ما تلاقينا من صعوبات في تلاوة القرآن، وهذا يعد فضاحة لا فصاحة. إذن حرض، نعم، نحن أهل البيت، نحن أهل البيت نفتخر بذلك، ولكن علينا أن نأخذ كتاب الله سبحانه وتعالى، لأن له أداة وأدوات لا يمكن لنا أن نتغافل عنها أو أن نتكاسل عنها. فالحكماء كانوا يقولون: فإن الجرف يسقط بعد حين إذا كان الفساد على الأساس. وننبه هنا أيها السادة في دار الهجرة، نستقبل هذه الليلة بقلوب مليئة بالإيمان، بقلوب مليئة بالتفكر والتدبر والإمعان على ما سنذكره بعد قليل إن شاء الله. وهذه القصائد تذكرنا قصائد الذين سبقونا يعني سبق إلينا أن قلنا ذلك كما قلت آنفا. سبقونا، سبقنا الفصحاء والشعراء والبلغاء والعلماء إلى مدحه صلى الله عليه وسلم. من تذكر في اليمن، من تذكر في العراق، من تذكر في الشام، من تذكر في مصر، ومن تذكر في إحدى المواطن أخرى. إذ هذا الشاعر يقول: سمعت سويجع الأثلات غنى على مقلولة العذبات غنى، أجابته مغردة بنجد فثنت بالإجابة حين ثنى، وبرق الأبرقين أطار نومي وأحرمني طروق الطيف وهنا، وذكرني صبا النجدي عيشا بذات البان ما أمرى وأهنى، وكاد القلب أن يتلو فلما تذكر أبرق الحنان حنى، أسائل بالصبابة كل صب إذا ما الليل جن عليه جنى. هذا شاعر مفلق. وشاعر آخر هناك جالس كان يقول: قامت لتمنعني المسير تماضر، أنى لها وغرار عزمي باتر، شامت عقيدة عزمتي فحنينها رعد وأيناها السحاب الماطر، حني رويدا لن يرق لظبية وبغامها ليث العرين الزائر، أرخي قناعك يا تماضر وامسحي عينيك صابرة فإني صابر. لو أشبهت عبرات عينك لجة وتعرضت دوني فإني عابر. إني لذو وجد كما جربتني صلب وبعض الناس رخو فاتر. إن عن لي أمر فلي عن رفضه ناه وفي الإقدام فيه آمر. سأروح بين وفود مكة وافدا حتى إذا صدروا فما أنا صادر. بفناء بيت الله أضرب قبتي حتى يحل بي الضريح القابر. ألقي العصا بين الحطيم وزمزم لا يطبيني إخوة وعشائر. تالله ما البيع الربيع سوى الذي عقد التقي وكل بيع خاسر. هذا شاعر مفلق. وإذا تذكرت ذاك وقرأت هذا ذا، يعني الأخير، وأمعنت النظر على ما قال عبد الرحيم البرعي، هو الذي كان يقول: أرى بلق الأوير إذا تراءى بأقصى الشام زودني بكاء، تقسمني الهوى الأرزي هما وسقما لا أرى لهما دواء، وأمرضني الطبيب فيا لقومي طبيب زادني بدواه داء. فدعني والذين أرى حياتي وموتي بعدما رحلوا سواء. إذن الحمد لله رب العالمين بكل أدب وخشوع. أنا هنا ولله الحمد لا نقيم هذه الليلة كمفتخرين لذلك، لا، بل نحن نقيم هذه الليلة كمتطفلين، متطفلين ثوابه، متطفلين ثواب الله، يعني سبحانه وتعالى. إذن هذه القطع التي تذكر هنا وتدرس هنا وتقرأ هنا وتكرر هنا، ما هي إلا استقبالا له صلى الله عليه وآله وسلم. ثانيا، قلت أن قلوبنا تستقبل هذه الليلة. نعم، ولا سيما القلب الذي رباه السيد الشيخ الحاج محمد بن سعيد رضي الله عنه والسيد الشيخ الحاج أحمد التجاني رضي الله عنهما، تربية خاصة، خالصة، مخلصة، مؤمنة، ثابتة، راسخة، لا تتزعزع أبدا. إذن فعلينا أن ندرس ما هو في الماضي وما هو في الحاضر وما هو في المستقبل. إذ الحكماء والعلماء كانوا يقولون: حارب عدوك بالسلاح الذي يخافه، لا تحاربوا بالسلاح الذي تخافه أنت. إذن، فإذا كنا عجزنا عن ترتيل آيتين أو آيتين هنا أمام الناس، كيف يمكن لنا غدا أن نأخذ خطابا ونذكرها بدون ورق، حتى يمكن لنا أن نصحح الجمل جملة جملة وكلمة كلمة؟ لا. إذن ذكرنا هذا المجلس أننا علينا أن نزيد الاهتمام بالتعلم بكل ما أوتينا من قوة. فاعلموا أن القوي لا يستقبله إلا القوي، ولا يقاوم القوي إلا القوي، والأقوى هو الله سبحانه وتعالى. وكل من استقبل هذه الليلة بأدب وخشوع فإن ثوابه عند الله سبحانه وتعالى. إذ لا يمكن لنا أن نمدحه، ولكن يمكن لنا أن نأخذ الأمداح الذين مدح بها. يعني، هو الله سبحانه وتعالى يقول: "وإنك لعلى خلق عظيم". إذن، أي مدح خير من هذا؟ أنك على خلق عظيم. لأجل هذا، الحمد لله رب العالمين، نشكر الحاضرين ونشكر كل من ساهموا في هذه الليلة، يعني ساهموا في الحضور وساهموا في جعل أيديهم وبذلوا قصارى جهدهم لتنفيذ هذه الخطة التي هي استقبال لهذه الليلة المباركة السعيدة. فما علينا إلا أن نواصل ما كنا ندرسه ونقرأه اقتداء منهم واقتفاء على أثرهم وآثارهم. تكلمت هذه اللغة باللغة العربية لتزدادوا فهما واهتماما ما لدي في قلبي من مشاعر. يعني، أتأسف عندما يقف واحد هنا ويعجز عن إتمام آية من كتاب الله سبحانه وتعالى. اجتهدوا على ما قلته وافهموه وحققوه ودققوه وصفوه ونظفوه. Ko yettande on Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, oo ɗoo jemma ko jemma Mawlidu Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum noon, yimɓe fof ko jaɓɓaade jemma o e ɓerɗe, tawa ɓerɗe ɗe ina laaɓani Allah. Ɓe mbaawataa noon kadi jaɓɓaade oo ɗoo jemma, ɗoon ɗo en majtanabna min al kabair, wa majtanabna min al maasi, ma mboɗɗitoɗen goopi ɗi, mboɗɗitoɗen goopi Allah mawɗi ɗi, mbaawen jaɓɓaade jemma o jemma moƴƴo. Ɗum ko ijtinabu nawahi, ko duncitaade e kaɗe Allah ɗe, waqtirabul awamiri wamtithalu, rewa kadi jamirooje Allah ɗe, ɓadoo ɗeen. Ko ɗum addata, so tawii en mbaɗii oo ɗoo Iid Mawlidi Nabawi Sharif, wonat huunde mawnde wonde faayodinde. Wota on njaw noon no poɗɗon ɗoo ni. Alaa. Ɓe mbii, fa mu'zamu nnaari min mustasgari sharari, inna al ba'udata tudmi muqlata al asadi. Wota on njawe ko toƴƴuɗon ɗo ko, feetere jayngol huɓɓata jayngi manngi. Wota njawe ko toƴƴuɗon ɗo ko, ɓowngu yaltinat mbite ƴiiƴam kaanndi, ɓeeɗa mbi'a mbaroodi, ɓeeɗa mbi'a rawaandu ladde. Ndekete en nganndi huunde famɗataa, en njii abbere tubaani o yaltina 100 kilooji. Ɗum noon ndekete ko moƴƴi ko moƴƴat, kono eɗen nganndi ñolnde nde fuɗataa. Ñolnde nde fuɗataa, ɗum woni fenaande, yahataa. Yahataa de, Si en mbaawi, tinnoɗen, njaɓɓen e dow goonga, hoɗum moƴƴi, hoɗen goopi Allah ɗi. Ko ɗin ngoni fenaande nde, ko ɗum woni ko o yiɗanaani en. Ɗum noon, tinnoɗen, toppitoɗen, ndeenen koye men to haa moƴƴa, ngaren e suudu Allah he. Si en mbaɗaani noon, ihtifalaatuuji ɗi hay huunde alaa ko nafata. Ɗum waɗi, kanko Allah o ndaarata ko nder ɓerɗe men ɗe, o ndaarata kadi ko golleeji meɗen ɗi. Ɗum noon, tinnoɗen, janngen, jaŋde nde kadi tawa jannginiraa ko haa moƴƴinen ko njaheten ko feewa haa feewa. Ɗum ɗo njinnoomi yettinande juulɓe ɓe, ɓe paamira noon. Qasiidaaji ɗi, daɗɓe en heen ngariino, ngarii daɗii en heen. Annduɓe ɓe daɗii en heen. Hay ɓee ɗo annduɓe sakkitiiɗo ko, ko wayno Ahmad Shawqi en. Ɓee ɗo Ahmad Shawqi ko oon haalnoo naane, jimol ngol Ibnu yimannoo ɗo jooni ngol. On ya Ahmad Shawqi, ɓen ko ɓe Misranaaɓe, ko oon haalannoo ɗum. Jooni, si a peesii ko haalannoo ko e ɓee ɗa kaalannoo ko tan, a tawa ina seerti. Ɗum waɗi anndude kadi ganndal ngal, haalde binndi ɗi e wonde neɗɗo Allah o haala, jiidaani. A tawi oɗa ko yimi ko, a tawat dahmaani. Oɗa ko yimi ko, tawat ina dahmi. So naniino jooni, taw ko baawɗo arabiya heɗii ko jimɗi ɗi kaalmi ɗo naane ɗi, o anndat, alhamdulillahi rabbil alamina, ɓeen ɗoon ɓe mbelaani hewtaade. Ɗum noon, tinnoɗen, moƴƴinen. Ay, jooni oɗo équipe jimoowo ɗo o jooni, yimii ɗo ko moƴƴi. Ɗum ɗo kadi weltinii kam e sukaaɓe Daaru Hijrati ɓe. Ɓe puɗɗii yimde, ɓe ngannda hoɗum woni yimre, sabu ko yimre nde kadi woni dakamme arabiya o, langue arabe o. Kono wonaa ɗum njinnoomi haalde. Oɗo wiyata ma bi mawlidin mubarakin. Ko dañeede Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Wafa bi yumni tahiri. Ari, ardi e moƴƴere, senaare e laaɓal. Yo jallu an musharakin. Ina mawni ga e mo renndinde e goɗɗo, o tawata o renndaani ɗoon hay gooto e ngal ɗoon ɓural makko kanko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum woni ko oɗo yimre haalata ɗo. Ko ɗum waɗi kala ko yimetee ɗo, wonaa Mama Saydu mantetee. Wonaa Mama Saydu haaletee de. O burdi o, wonaa Mama Saydu haaletee ɗo de. Fof ko Nelaaɗo Allah haaletee. Ɗum noon, ndekete en nganndi, janngude ɗum, moƴƴina ɗum haa moƴƴa, hono mum weeɓaani. Sabu ƴeew ga, o wii, "Wabtahajat bihil jinaan." Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ñande o ruttotoo, aljanna o fof para. Aljanna o fof no foti ni para. "Wal huuru fil maqasiri", huurul iini en ɓe fof ñari cansi. "Wa amma hadal mahrajan", on ɗon feet huuɓi fi malakutil qahiri. Jaati to Allahu tabaraka wa ta'ala wi to al arshi mum o woni to malaikuji ma, to Baytul Mamour to, kanji jaati ɗi mbaɗi toon feet. E jooni noon hoɗum paɗɗen? Awa ɗum ɗo paamen ɗum ko ni. Kadi noon, ha, rewɓe ɓe, wota ɓe naat e naatndir e worɓe ɓe. Ɗum ɗo kadi koko bonnata mawlid, koko bonnata batu l'islam. Sabu alaa to seytaane rewata si wonaa e geɗe nayi: to rewɓe, to sukaaɓe, e to jawdi, e to fittaandu. Koye ɗe nayi seytaane rewata. No jannguɗon jooni, mbiɗon, "Wan nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radai wa in taftumhu yanfatimi." Goɗɗo shaa'iru goɗɗo ɗi wiya, "Wan nafsu raghibatun idha raghabtaha." E kono, "Wa idha turaddu ila qalilin taqna'u." Ma mafhumukum idha lam takun hadhihi al-abyat mahfuza? Ma huwa wujhatu nazarikum fi dhalik? Ɗi jimɗi si ɗi ndeenanoo ka, hono ɗi janngirtanoo hannde ɗo e ɓaawo kayitol? Waawataa. Ɗum noon, tiinoɗen no moƴƴi, moƴƴinen jemma o, timminen jemma o. Mawɓe fof ɓe mbaɗ Salatul Fatihi. Jimooɓe ɓe no continue ko ñimata ko. Wonaa goɗɗo manteteeɗo, manteteeɗo tan ko joom jemma o. Ɗum woni Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ndaaron ɗum, njuɓɓon ɗum haa yuɓɓo, jokkon. Ko hannde ko weltaare tan, jemma o ko weltaare tan haaletee. La li dhikril maarik, wala lil hurub, wala li kulli shay. Bal innaha layla Laylatu farah wa laylatu surur. Wassalam ala maqamikum al ali wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Musidɓe men Fuuta Jalooɓe kadi ɗo, kamɓe kadi eɓe mbaawi waɗde madhu maɓɓe. Ɓee ɗo kadi, Caali Pataana en, ne mbaawi waɗde madhu mumen. Gooto fof no waɗi madhu mumen. Hay Musa Alhaji en na ɗo, ɓen fof yo mbaɗ madhuuji mumen. Gooto fof ko waawi ko yo addu. Tawi so tawii woni jooni ɗi ni mbayi ñamme ɗi ñaame. Gooto fof e saayre muɗum. Gooto fof anndi junngo ngo fonnata saayre muɗum nde. Gooto fof ko waawi fof e madhu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yo addu. Hay Ceerno Yahaya en, onon fof ngadde. Ɗum noon, jokke, wasilu, rahmakumullah. Allah laamiiɗo dow e les fof, ñiɓɗo leɗɗe, feŋi kaaƴe ɗe fof. Allah fewniima annabiijo, mo Allah fewni kay ooñotaako. Annabiijo ma nanndotaako.